Awa, assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum téléspectateur ɓen fof salminaama, wona o ma o, mo kala ka jooɗori o, min hewti, min salmini on tigi. Min anndintini mo hannde kadi ara en fuɗɗike émission on e 22 heures 22 minutes, hara eɗen ɗo e 23 heures 23 minutes. Voilà, parce que hiɗon anndi hannde émission on ko piiji buy wona yewtede fii mum. E émission on kono min woodani on non ka affiche e ka vidéo ji ko émission hannde e jokkere enɗan, comme no Pullo Fuuta wiirata non. Haray non en salmini neeniraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen e bappiraaɓe men ɓen e kala jooɗiiɗo no ndaarde télévision Jama TV. Donc hiɗon anndi kadi vraiment kala mo Allah tagi ko satti e hoore mum, yo Allah ɗon ittu e hoore jam moƴƴere, e artira mo kadi e golleeji makko ɗin. Haray kono no mi woodani on non, hiɗon anndi hannde ko DJ Son e DJ Adra e DJ Diallo wonno ka plateau ɗo, mais malheureusement DJ Diallo waawaali hettaade e ko wii kon. Donc haray DJ Adra non hewti, DJ Son hewti, parce que ɗon anndi ɓe wii dimo ko konngol, nagge ngen ko ɓoggol ngol. Ko ɗum waɗi si tawi DJ Son avant tout d'abord, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Mi salmini kala téléspectateur jo suivooɓe men partout dans le monde. Mi salmina le réalisateur, Mister Wuri, et le grand DJ Adra, et le grand DJ Bella, quoi. Mi salmina moƴƴa, ɓe amen en kafidi plateau. D'accord. Merci beaucoup. On anndi ko DJ Son, mo anndanɗon hoore mon, ko kanko mi invité ñanden ka laaɓa e poyɗo. En tout cas, émission on, jama on ndaari mo moƴƴa moƴƴa, commenté mo kadi ko moƴƴi. Haray en salmini kadi jama on fof, minna DJ Adra kañum kadi, assalamu aleykum. Waleykum salam. On anndi DJ Adra jooni ko l'homme de RTS. Kono no fewndi? DJ Bella, haray waleykum salam. Mi salminay haray téléspectateur ɓe, internaute ɓe wonɓe en suivre ɓen fewndo ɗo fof. Kala ko waawi wonde e nder aduna on fof. E suivre ɓe Jama TV. E voilà, mi salmina responsable ɓe ɓen fof. Donc, le réalisateur de l'émission également, haray fof weltanaama. Haray ɓay ko noddaaɗo ƴoƴƴi o ko nodduɗo ɓuri. Haray tigi tigi on, noddaandu ndu men nodda fii mum ɗum hannde ɗo, tawi on tigi alaa prétexte mo waawi wallinde fii ronkude hewtude ɗo. Merci beaucoup. Donc, quel qu'en soit situation ji ɗi, même si haray programme ji ɗi no ɗuuɗi e nder saare nden, mais il fallait on tigi waɗa le tout fii yo waaw hewtude ɗo, ko haray ko ɗum. Salaade haaldideede ɓurani lan firtugol ko haalda. Merci beaucoup, DJ Adra. Ɗum ɗon jama on no anndirma ɗum ɗon. Saleede haaldideede ɗum ko goonga ma no ɓuri firtugol ko haaldidaa kon. En tout cas, ko ɗum si mini dimo ko konngol ngol, nagge ngen yaada e ɓoggol ngol e lanɗan ɗan. Donc haray hannde noon ko hewtini en ɗo DJ Adra, DJ Son, koko annonce no ɗen jamma on kon. Hiɗen mari animateur ji men gooto mo anndanɗaa hoore ma, ko enen wonduno e makko. Bimbi e kiikiiɗe côté culture guinéen on. Wakkiliiɗo kadi e culture on. E développe ɗo kadi culture on, comme on dit. Mo inne DJ Juma. Kadi ko Afia FM o animata ka radio ɗon. Donc laati o immiiɗo e Lagine. O wonoy toon seeɗa, o heɓoy toon choc, njano mo anndanɗaa hoore ma ko accident. O waɗi accident on. Donc, mais o woni Lagine haa ko ɗum wiyetee lekki heɓi heɓaaki. Parce que si on tigi ndikkaali won e continue activité ji mum ɗin, haray lekki ɗum woni heɓaaki. Donc, Allah waɗi noon, DJ Juma hewti Sénégal ɗo. Ndaaruɗen, tawɗen vraiment, haa jooni wonaali stable, kono no faaliraɗen noon. Donc, no woodi piiji buy lanndaaɗi e mum, no woodi piiji buy ko dépense ji wona e waɗeede. Tawɗen hannde en hewtu ka télévision men ɗo, ndaaren ko honɗum waawete Guinéen on waawi waɗande wallito fii lekkeele, fii hôpital DJ Juma Afia FM. Donc, haray mi sikki DJ Son, ko ɗum ɗon woni ko fewtini en ɗo kon. Si tawi mi farji, ɗa waawi farjitude en avant en feƴƴu. Eyi, Bella, a wowli fof déjà, parce que ko noon woniri. Un acteur culturel mo annduɗaa, depuis 15 ans, humo jooɗi, humo wallito jama culture guinéen o. Si en wowli wallitaade, ko peut-être o feññini fayɓe bus majjuɓe. Wallahi. Bon, o feññini kadi yimɓe bus ɓe anndunoɗaa iway la Guinée ko men to, ɓe ara ɗo, ɓe anndata orientation ji maɓɓe, nane Afia hootiren Fuuta. Et puis, si on tigi hewtii ɗon tun, machallah, affaire ji makko ɗin laaɓay. Jooni e nder ɗum ɗon fof noon, ko on grand jo yaanooɗo la Guinée Conakry. Bon, Sangareya ko village maɓɓe to. Bon, Allah waɗi noon, bon, ɓe waɗi ɗon choc. Choc tiiɗuɗo sah. Haa ɓe tampi, haa hay corde vocale on jaɓitano quoi. Hay haalugol ɓe waawata. Piiji ɗin fof, kala ko neɗɗo waawi jooɗaade tun, sa imagine no mi haalirta ni tun, no ɓuri sattude ɗum ɗon. E nder ɗum ɗon noon, bon, créa ɗo un groupe de WhatsApp fii wallitagol. Bon, on groupe noon, la plupart ko e nder communication ɓurno ɗuuɗude, parce que ko e nder on groupe ɗon wowleteno ko honno Dj Juma woniri to la Guinée quoi. Bon, e nder ɗum ɗon noon waɗa hen les bonnes volontés, waɗi hen, bon, juuɗe maɓɓe. Mo kala heɓuɗo mbu tati, kala heɓuɗo mbu jowi naadi hen, haa goɗɗi ɗin, machallah. Jooni noon, anndi Guinée no sattiri. Avec woɓɓe innay, on a des infrastructures, kono men alaa personnel on. Woɓɓe innay personnel on no woodi toon jannguɓe, kono alaa kadi, voilà. Jooni noon e nder ɗum ɗon ɗon, on a jugé nécessaire addugol ɓe ɗo, fii ɓe ɓatto ɗo, peut-être Dakar ɗo ɓuray waɗde facile fii ɗum ɗon. Jooni noon huɓe ɗo gila ɗum. Mi ɗaro ɗon taho, parce que min waɗi heen démarche goɗɗi goo, haa hewti hannde. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Jama TV, à travers DJ Bella, o en initie o émission fii wallitagol on DJ-jo, woni DJ Juma. Jooni noon e nder ɗum ɗon, hay miñam makko no duwanoo arde, anndi woɓɓe ɓen wonaa ɓe neɗɗo image quoi. Voilà, jooni noon, tout le temps noon meɗen yewtira, hay nanen ni ko mi natta, min yewti, et puis ɓe autorise men piiji bus quoi, ko no men waɗiri wo, ɓe jonni autorisation, et puis ko ɗum ɗon woni toon quoi. Acca. Merci beaucoup, DJ Adra. A nani ko DJ Son yewɗo kon, ko fii hannde spécial fii DJ Juma woni ɗen. Parce que en tant que animateur jo immojo men, vraiment, waɗɗo wakkiliɗo fii culture on depuis, kono wino depuis plus, miɗo waawi wiide plus 15 ans. Parce que DJ Juma vraiment, depuis ko annduɗen mo, ko annduɗen mo, anndiri mo sok musique, o animay en tant que mariage, des nabo, soirée, haa o hewti Afia FM. Ah, bon, jooni o accident waɗi, ko honɗum woni solution on, DJ Adra? Voilà, solution on déjà, DJ Juma, c'est un acteur culturel anndaaɗo moƴƴa ko saare ɗo. Min personnellement, ko Grand Yoff min ɓuri anndindirde. Parce que ko min atti waɗde émission Grand Yoff, Fagaro FM. Fagaro, ça, c'était en 2004. On tuma tawi himo mari shop musique makko on, tek ko Talibou Dabo. Donc, kono ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, c'est comme un frère. A faami ne? Woodi piiji bus ko min partage ensemble, ko tawata, c'est-à-dire koko yehi e telen ma communauté on. Et en plus, Juma est toujours disponible pour la communauté. Vraiment. Woni pour les artistes, woni acteurs culturels, woni les acteurs de cinéma. Donc, fof no anndi disponibilité makko on, les mouvements associatifs, fof no anndi disponibilité makko on pour la communauté. Donc, destin on tigi on noon, hay gooto e men waawataa fuutaade destin mum. Ko Allah muuyi, traciri on tigi on, ko ɗon on tigi rewata ɗon. Enen ɗo fof en anndaa ko hanki annduɗen e hannde. Ko arata janngo en anndaa. Donc, situation on ardii noon, ƴettunooɓe initiative arano on, woni les Siraju et autres. Donc, mo kala kadi waɗuno, c'est-à-dire ɓe heɓunooɓe feere ɓen on tuma, waɗugol participation maɓɓe on. Donc, fii tun no immora, o jokkito activité ji makko. Donc, mais tawi nawnaare nden ɓuri doole fayda ko heɓi kon. Ko heɓi kon, waay. Donc, ko ɗum waɗi si tawata han jooni haray no lanndeede SOS, parce que si tawno hara ko heɓinoo kon wawno waɗde suffit largement fii no ñawndora, hannde en jottanoo ko ɗo kadi yewtiten fii mum. Donc, haray mi remerciay on fii initiative on, de ce fait que DJ Son noddi lan il y a 4 jours de cela, o expliquani lan fii mum. Dès que o woli fii DJ Juma tun, min mo, min je suis entièrement disponible. Donc, haray tigi tigi on. C'est vrai que ɓay ko en wolindira gonga gila wari Dakar ɗo, mi yiitidal taw. Mi ɓaani taw feere yahugol ka woni ton. Mi yiidi e miñan makko Ablaye, donc je sais qu'il est là. Mais haray ko jokkuɗen ɗo kon, haray les bonnes volontés, on tend la main. Haray mo kala ko waawi waɗde kon, tigi tigi on, hiɗen tori ballal. Pour, c'est-à-dire, wallitagol o musiɗɗo men mo tawata vraiment c'est un acteur culturel, mo tawata c'est quelqu'un mo anndannoɗaa hoore mo no apportude un plus sur la culture guinéenne. Donc, haray tigi tigi on, haray ko En tout cas, ko disponibilité moolanaɗo haray hewtini on tigi ɗo kadi, haray fii en. En tout cas, yewtidan fii ko fewndi kon, yo yimɓe ɓen waawu, en tout cas, ndaarude beru ko Allah muuyani ɓe o. Donc, fii wallitoɗen, ndaaren ko honno vraiment kanko kadi état makko on waɗirta amélioré. Voilà. Merci beaucoup, DJ Adra. Hara en jonna e numéro ji ɗiɗi. Numéro ka ɓe notta en ka télévision direct on. On ɗon jama on fof no anndi mo, 78 ɓe watta, 116 82 38, 78 116 82 38. Numéro noon SOS on, wonɗa hoore ma ko ɗon, ko numéro Wave, Orange Money, si mi faljaali, DJ Son. Ko Wave, Orange Money, n'est-ce pas? Donc, haray ɗum ɗon ko Ablaye kadi, miñan juma, neene gooto, baaba gooto mo wondi, wonɗo mo e waɗande piiji ɗin fof fewndo ɗo. Haray ko on jeyi on numéro ɗon, numéro no wiyee 77 302 27 28. 77 302 27 28. On ɗon numéro woni Orange Money, woni Wave. E kala kadi heɓuɗo feere, déplacé ari haa ka télévision ɗo, addi kadi wona ella. Donc, happaaka. Si ko mo 100 francs, si ko mo 200, si ko mo 300, si ko mo 500, si ko mo 1 million. Parce que hiɗo reeni no yimɓe ɗo ɓe woni e waɗde jokkere en ɗangi. Surtout ma wano Oustaz Iran Ndaw, no ɓe gertano si tawi ɓe yi nawnuɗo. En tout cas, jama waɗa bonne volonté, wallito on tigi, on tigi waawa artude no woniri noon. Parce que hannde enen, o ko DJ jo ɗimmoojo men ni. Ko animateur jo ɗimmoojo men. Kono no wiirɗa nane noon. Ko an, ko min, goɗɗo annda. Donc, ko janngo, ko faɗɗi janngo, goɗɗo annda. Ko yo Allah dandu wiyete. On faami. Donc, c'est pour cela que hannde, si yiwano DJ Juma, ko welayno, hara e hewtano ni. Hara mo kala manno ka junngo mum tu yaha, wiya, "Juma, mi ƴetti charge ma, yo waɗa besoin ji ma ɗin fof." Ndaaren si tawi Allah jaasinay. Kono noon, ko noon en sitay noon yimɓe buy ɗo. Parce que hiɗen mari président Moyenne Guinée o, certain Souleymane Bari Commissaire. Hiɗen mari président de conseil on ɗo, Alaaji Wuri Calere. Hiɗen mari cadre ɓe moolanaɓe, ɓe annda hoore ma no doit soutenir si waɗi piiji. Donc, kala falaɗo participude noon ka émission, a nodda e 78, waɗa 116 82 38, 78 116 82 38. Donc, mi sikki tun fewndo image DJ Juma on no jiilude ka ɓaawo écran. Après, si tawi régime on waɗi prêt, o anndina e jama on haray, voilà, comme no wiirɗen noon. Oui, c'est très important, Bella. Ɗum ɗon, min accita jama on ndaara ɗum ɗon. Parce que peut-être na waawi augmenter la, voilà. Ko ɗum ɗon woni toon, quoi. D'accord. Oui. Voilà, régime, si tawi image on waɗi prêt, e holla jama on image on, yo no DJ Juma wawno Conakry, haa no hewtiri ɗo e Sénégal. Ɓa ko Allah waɗi mo memminaade ɗum no ko buy. Professionnel hara mo waalo nokku gootum ko ɗum no woni. Ɗo ko ko hoore nden honki kon ton, ko ɗum no woni grave on. Ɓa ko Allah waɗi mo memminaade ɗum no ko buy. Professionnel hara mo waalo nokku gootum ko ɗum no woni. Ɗo ko ko hoore nden honki kon ton, ko ɗum no woni grave on. Voilà, merci. Jama on, mi sikki DJ Adra, o situation ɗo, ko ɗum ngowɗa ko yewde? Bon, ko situation compliqué ɗo, ko tawata hay gaño ma a torantaako. A faamine, parce que jooma ɓeynguure ko cellal tun woni ko foti e on tigi. Neɗɗo wonɗo responsable, wonnooɗo e activité ji mum, eɗen anndi Juma ko neɗɗo activité. Donc, si yehi haa on tigi freini, jooɗike nokku ngootu tun, hara ko jooɗagol ngol tun, hara on tigi no selli. Ɗum ɗon tun haray ko ñawgo. Wonaa noon fii si tawi woni on tigi jooɗike tun, tawa no ñawi kadi e hoore ɗon quoi. Donc, wonaa e sago mum. Donc, du coup, haray, franchement, c'est déplorable. Ko ko wiɗa kon naane, si tawno hara feere no woodi, jaratano sa yawgol waɗa SOS. A faamine, parce que tigi tigi on, miɗo anani kaari ka kuugal. A faamine? Kono si tawi woni gerto no faala moosude, kono alaa gaɓɓuɗe kadi. A faami? Donc, tigi tigi on haray wona parce que Ko jooɗaniɗen ɗo, ko fii hollugol annde nde aananɗen mo nden. Wallahi. Par ailleurs, mo kala e men, enen ɗo fof, nous sommes des responsables. Haray hiɗen jooɗi ka famille ji men kadi, hiɗen récupérude quoi, par rapport à ce qui s'est passé pendant la journée. Mais si ɗen jooɗi ɗo, c'est juste hollirgol jama on no situation juma woniri non, wona ko weli en. A faami ne? Amata non, enen fof, fewndo fewndino tun ko yani. Beaucoup hakkundeji men ɗo, woɓɓe waɗi vraiment junngo ka jiifa pour participugol par rapport e état on. Hara wona innugol ɗum, no kaari en no jooɗi ɗum, no woola fii ɗum ɗo, ɓay ko fewndo ɗum fewndino, ko honɗum woni ko ɓe waɗi. A faami? Acca, Adra, ƴetten premier auditeur ka ligne. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama, hiɗon e jam? Ah, jam tan, alhamdulillahi. Ko ɗum fewndi, ko giɗo Mamaya? Eyi, ko kanko tigi, eyi. Nala toon? Ah, yettude Allah nani. Awa, bisimilla, an kadi, ko ɗum apportata en ka émission ɗo jooni? Ah, aray, sina tun mi yurike on fof ma, mi yurike ma an ƴettuɗo initiative waɗi o émission SOS ɗo. Tewri ɗon kadi partenaire ɓe amen, mon ami, mon frère, mes deux frères, DJ Adra e DJ Son. E aray, mi weltike plateau, mi weltorike plateau, Guinéen fof weltorike plateau. D'accord. Gonga noon, ko ɓe mata ko nga handi geɗo ma o ñande ɗa problème. Ouais. Aray ko min nodda communauté guinéen, surtout la jeunesse guinéenne résident au Sénégal. Hayso ko balɗe ɗiɗi walla balɗe tati e wondi e DJ Juma. Ouais. Parce que balɗe ɗiɗi o naɓidi e makko. Hannde no fandi e acteur culturel ji, woni artiste, woni promoteur, woni animateur, woni DJ, mo DJ Juma daranaaki haaju mum ɗo. Ouais. O wakkati ka wanno accident, ɗum, groupe WhatsApp créé no, fii ɗumannagol. Allah waɗi goɗɗum ɗuman heɓike mo ko woni mo Guinée. Haa no évacué a waɗira Sénégal ɗo. D'accord. Fof no yiɗi darande wano Adra ni, wano DJ Son. Wonare ko minata heddi ɗen. Mo kala ko heɓi, woni mbu 10, woni mbu 20, woni 1000 francs, woni 10 000 francs. Haray na wonde en DJ Juma mankira goɗɗum. Hannde ay milliardaire ɓe so heɓi problème mawni walla goɗɗum, partout ɗimmoɓe maɓɓe ɓe ndettay ka mbuuɗi ka caisse mum, wallito mo itti sikke suga men. Naam. Haray ko mi toroto jama o wonɓe Sénégal ɗo ɓen. Woni animateur, woni promoteur, woni DJ, woni acteur culturel, woni bareeɓe fof. Kala ko wawata anndude, hara men toriɓe fii Allah, si mi wiiɓe fii sabilillahi. Na noon wonde haray min toroto fii goɗɗum ngo, ko fii musiɗɗo men no waali, no mawni, haray ko on men woni toranaade ballal. D'accord. No yawa fus. Kala ko min okkoya ni, min yiɗi, haray ko min toroto jeunesse on fof. Hannde ɓe anndu to hecci hanki fof no DJ Juma wonduno. Hannde ko eɗen duwa mo wallitaade. Parce que en anndaa janngo ko min janngo, walla janngo ko DJ Bala, walla ko Sow, walla ko Adra, on souhaite pas, mais goɗɗo anndanta aduna mum on. Naam, na poy. Haray ko min toroto min en tant que o acteur culturel wonɗo ɗo. Hara lan toɗi jama fof yo waru wallito en e o SOS mo wonɗen ɗo. Fii no DJ Juma hetti ka hoore mum, ɓandu makko wiya alhamdulillahi rabbil alamin. D'accord. Haray mi yurike Adra moƴƴa noon, mi yurike ɗon DJ Son. Haray ko ɓe kongal maɓɓe ngal ka Jama TV noon, mi weltorike. Haray ko ni, kala heɓɗo problème, fof immo daro, fii fof anndi Guinée ɓen, Guinée wonɓe Sénégal ɗon, wonɓe ɗo ɓen, na Piro e Sonko tun. Kono kala heɓɗo problème, haray fof waawa e daraade. Haray ko ɗum ɗo min habbino e maɓɓe. Haray félicitation à Adra, félicitation à DJ Son. Merci. Haray ko ɗum ɗo mi wanno contribution. Salamu aleykum wa rahmatullah. Merci. Merci beaucoup. Aha, Adra, hari ko an woni yewtude naane. Ouais, en fait, et remercier Guido. Guido Mama, très disponible aussi pour la communauté. Vraiment. Voilà, anndi, ɗo c'est vrai que enen fof hiɗen mari parfois des trucs ko tawata vraiment ko piiwoy won koye feƴƴude hakkunde wonduɓe quoi. Mais quand réalité on ari, a yiyay kisan gooto kala ko anndirta tooke alaa e nder hakkundeeji ko wona waɗeede kon quoi, a faami ne? Donc du coup, aray ko weltanogol mo kanko, encourage kadi hedditiiɓe ɓen ɗo fof, tigi tigi on mo kala yo waawu waɗude ka nder ɓernde mum. Kuso boso alaa ga. Yo jama on acteur culturel fof waɗu ka hoore mum huunde wootere. Ko pooɗaniɗaa huunde nde Allah jonnaali ma nden fof, a hendotaako nde. Kono hay si ɗa croise les bras ma, hiɗa fanki, hiɗa jokki ciifum ma, ko Allah muuyi a hewtay ton, a hewtay. Parce que destin ma on, a jibinatay o traçama. A faami ne? Donc, mi yiyaali fiyon ɗum, goɗɗo, c'est-à-dire, tampinta hoore mum fii pooɗondiro ma ɗum, yey ŋa hakkundeji men hara no mari vraiment des trucs tawa hay en waawata ndaarindirde quoi. A faami ne? Sifa ɗum ɗo hewti, ko en tippu koyngal gootal, wakkiloɗen hollen kadi la communauté, parce que c'est vrai que alhamdulillahi rabbil alamin, hannde communauté on avanci cenɗe bus, mais ko enen woni tugaale ɗen. A faami ne? À chaque fois ko fewndi ka communauté ɗo, fop no anndi passage obligatoire on, c'est par les animateurs. Ɗum depuis ko fuɗɗi ɗo. Wallahi. Ko enen woni sabu yo association ji tati, nayi, jowi mooɓondir ɗo waɗa association gooto. Ɗum ko honto waɗi? Ko fewndo mottondirnoɗen ɗo, yiituduɗen enen fop, innuɗen, c'est-à-dire maintenant c'est le moment de créer une association de DJ. An hiɗa anndi, Bella, wona aɗuma. Parce que animateur on ɗo kadi no mari escalier. C'est vrai que no dogideede. Même s'il y a des différences d'âge, âge ji ɗin wona gootum, kono fuɗɗodanooma depuis neeɓi. A faami ne? Hiɗen anndi ko no fewndori ɗo, ga communauté ɗo. Hay gooto, fus ko feƴƴata ɗo, Bella, goɗɗo fillitantaako. Wallahi. Pour la communauté guinéenne, en ce qui concerne ko innetee culture. Culture ko, vraiment. A faami ne? Nous sommes des témoins oculaires. A faami ne? Donc, tigi tigi on si hewtiri sifa ɗum ɗo, Allah waɗi initiative ji sifa ɗi ɗo ƴettama, yo jama on wakkilo, ɓe annda wona innugol fi sabilillahi, fii ko heɓen, ara ko fii yo en huutorma e vision ji men. DJ Juma, famille makko on fop, e musiɓɓe makko ɓen fop, kamɓe kadi ɓe waɗi des efforts, ko tawata franchement no woodi ñawji goo si hende heɓiima, ko ɓe innata ko nattu, walla ko Yalla tege. Ma jama on fop immo wallito fii vraiment ɗum ɗon kadi. Nattu non, ça veut pas dire que Allah no añuma si o teguma nattu kadi. Le plus souvent ko ɓe Allah yiɗi ɓen o waɗata nattu kadi. A faami ne? Donc, tigi tigi o jama on vraiment mo kala annda kala ko waɗi ɗo kadi ko hoore mum waɗani, wona fii DJ Juma. Wallahi. Parce que si innama fi sabilillahi, ko okkuɗa kon no gasa janngo goo a hettiroya e ɗum nokku goo kadi. Si tawi ko ɓernde laaɓunde waɗirɗa. Donc, du coup, haray ko weltanogol jama on fof anndina ɓe haray ko en wakkilo mo kala si ko mo mbu 10, mbu 2, a faami, ko woni kon ko ɗum ɗo mi anniyi goɗɗo imposatama. A faami ne? Kono ko ɗum ɗo woni haray sadaka on tigi on. Haray franchement, torike jama on fof yo ɓe wakkilo. Mo kala ndaara ko Allah newnani ɗum wo, ɗum anno ɗen. Hewtini en famille makko on kadi. Voilà, en jonnay to numéro si mi ara DJ Son encore. Numéro SOS on, kala faalaɗo wallitaade, comme no mi wiiri non. Merci DJ Adra, vraiment, yewtere nde laɓaama. E jooni, e numéro encore ko 77 302 27 28. 77 302 27 28. Jama on na ka téléphone on ɗo notto mi ka téléphone mo men jonni on. 77. Numéro téléphone on 302 27 28. Ko on numéro woni SOS on. Kala waɗɗo ɗon, si ko 500, si ko 1000 francs, si ko 200, ko kanko Ablaye hawtuɗo e DJ Juma, neene gooto, neene e baaba on. Haray ko on ɗon jogii on numéro ɗon. Donc, si ɗa faalaa kadi, aɗa waawi noddude mo, o nooto, lanndoɗaa mo, sa kanko woni Ablaye, si waɗa 100 francs ma on. Menen Ablaye waɗa men revenu. Kala ko heɓi ton, Ablaye waɗa men revenu, ko ɗum ɗo heɓi. Donc, mi sikki en kalal date on taw, ko haa honde tuma waɗeten. Mais en fin d'émission, en faamay ko haa ñalaande honde wonɗen e continue SOS on. DJ Son, vraiment, a yiino DJ Juma waalori, déjà kan addi o vidéo pour yo montre go jama on. Ko ɗum marɗa ka yewta e ɗum, DJ Son? Ko mi ɓeydata hen tun, parce que goonga ko wiɗa kon Adra wowli fof déjà. Il a étalé beaucoup de choses. Il a, kono wowlirte noon, junju, o waɗi junju piiji bus. Ko jooma hakkil noon yewtidete. Bon, e nder ɗum ɗon, min, je vais préciser une chose rek. Nane mi nani a citi ɗo yimɓe quoi. Mi annda président de la jeunesse. Bon, peut-être, bon. Mi annda ko honno tuma o noma. No woodi kadi social, côté ambassade. Côté ambassade ko sosi jogiiɗo ɗon, les sociaux. Les Guinéens. Vas-y. Ah ouais, vas-y, DJ Son. Bella, tu vas m'écouter de. Non, moi je t'écoute bien, kono. Ah, ok. Non, yawten ɗo. Sa bugaaki ndoliwan. Ok. Non, c'est parce que j'ai le droit de parler, parce que mi annda. Mi annda. Président mo e Guinée ko Souleymane Bari, commissaire. Ok. Le président des conseillers à l'étranger. Voilà, conseil de l'étranger, Wuri Calere, o wonno ɗo. O mo mi nanayno wonno le président, président. Ouais, Jeunesse Union. Bon, on ɗon. Personnellement, hay numéro maɓɓe na ɗo. Bon, min personnellement, mi yehi haa ko ambassade. Ouais. Bon, avec le biais de quelqu'un, Monsieur Touré, wonnooɓe ton avant o équipe narde. Ouais. O, mi expliquani mo cas on, juma ko arno tun. Ah bon? Eyyi. D'accord. Bon, jooni noon, ko mi explique, o wallan orienté. O inni, ah, Son, we, tu es mon frère, mais woni, ɓe wona ɗon jooni quoi, maanaam ko ambassade. Kono no woodi équipe changea ɗo avec ko changea ɗo kon quoi. Mais je vais te mettre en rapport avec le conseiller des Guinéens ici au Sénégal. Mo inne Wuri Calere. Min, oui, je connais ce monsieur-là. Parce que premier jour ko mi yiyayno ɓe, si Adra se rappelle très bien, ko anniversaire première édition Adra mo préparayno. Min yaaduno e grand jo on, Sandaga to. Bien sûr. Fi naɓangol, je ne sais pas, quelque chose comme ça. Voilà, ɗum ɓooyi. C'est la première fois mi yii ɓe. Jooni noon min ni, non, je connais kon ce monsieur quoi. Mi sikki tum Adra hay mi nodduno ma, si je ne me trompe pas, fii lanndogol ma numéro maɓɓe. Min, en tout cas, mi noddi yimɓe tato quoi, haa mi heɓi numéro maɓɓe. Ko mi noddi ɓe, je l'ai exposé le problème. O inni, oui, c'est bon. Mais ko woni ɗo, il faut ndaaren population on ko honno waawi wallirde. Min ni ɓe, min personnellement, menen kan, hay groupe WhatsApp waɗaama ɗo. Min anndi ko min woni e waɗde, parce que on est des, bon, des personnes vaccinées quoi. Ko yiɗaa wo ko étape. Ko étape noon ambassade min tolni fewndo ɗo. Min mi waawataa jonnude juma milliardji, walla mi inna mo ƴettu 2 millions yaha Maroc njawnoɗaa. Non, non. Mais je peux faire des démarches e ɓe mi hooli ɓen. E ɓe annduɗaa kadi, ɓe innay, c'est nos dirigeants. Si gondi an walla gondi Bella ɗumannike ɗo walla Adra, ko ton dogetee. Kono menen kadi men aru ɗo, parce que structure mo yiɗaa wo no heɓi affaire sociale. Jooni noon ko sabu ɗum ɗon mi ari pour que tu me mets en rapport avec le consul ou l'ambassadeur. Woni, ok. Pendant un mois, on faisait ça, ok, ok. Haa men heɓi rendez-vous on. Jooni hari ambassadeur on alaano ɗo. Ko ɗum waɗi peut-être mo inna lan eyyi ñande, ñande, haa pendant un mois, o inni jooni, on va aller pour voir le consul. C'est un militaire. Bon, jooni noon, ok, min ne, voilà. Mi noddi Lay, mi expliquani mo ka on, o inni c'est très bien. Min noon o jonni men rendez-vous le jeudi. Min ni noon Lay, min e ma tun men yaata. On va appeler les cadres, comme no Adra wowli no nanen, les tugalés de, bon, de la culture ici. Fii yaaden e maɓɓe, fii au moins ça, heɓa, voilà, parce que ɗum ɗon. J'ai coopté deux personnes, deux anciens animateurs, des grands. Bon, min yewti, trois personnes, je m'excuse. Min yewti, mi wowlani ɓe projet on, ɓe inni c'est bien. Ñande ɓe nangi wo ɗuma jour, wowlan men. 2 jours après, mi heɓi ɗuma on, le jeudi, mi noddi ɓe kadi, min ni ɓe rendez-vous on ko le jeudi. À 10 heures, yo taw men ko ambassade. Bon, on est allé. Le matin, j'ai appelé certains, woɓɓe ƴettaali e maɓɓe kamɓe tato. Woɓɓe ƴetti, inni, sérieusement, lan ɗumanni ɗo, lan heɓi, bon, empêchement. Bon, c'est le raison, min e Lay, min yehi, min jooɗi ɗon haa e midi. Mais a anndi, je suis pas d'accord. Tout de suite, nous, hiɗen citude le nom du responsable de Haut Conseil ka. Pourquoi tu cites pas le nom de ces animateurs qui ont décliné, qui ont refusé? Bon, oui, mais Est-ce que c'est nécessaire, hein? C'est nécessaire, son, parce que so arano question, mi arano question. Ok. Voilà, ɓay ɗon aɗa anndi, hannde ka wonɗen ɗo, ko Nadra wino. Ok. Tooke alaa hakkunde men. Ok. Mais nde so nani e nane paral makko. Ok. C'est-à-dire ko malentente woni entre men. Voilà. Mais alaa ko goɗɗo jogani goɗɗo tooke ɓernde. Ok. C'est pour cela noddidirɗen pour wallugol immoojo men. Ok. Voilà, c'est ça. E ɗum noon, e dow ɗum ɗon fof, ko fii démarche ko men waɗi kon, ko ɗum waɗi miɗa sifo o histoire ɗo sax, quoi. Bon, les trois personnes, c'était DJ Diallo, DJ Thierno Barry et DJ Bouba, Grand Bouba. Ko noon, bon, mi sikki mi sitii ɓe. Je continue là-bas. Bon, jooni min yehi ɗon 10 heures, mi fotti ɗon, min e Laay. Miñiraawo Juma, min jooɗii ɗon haa midi, haa Diallo, Thierno Barry, Bouba, hay gooto e maɓɓe hettinooɗo alaa. Bon, araali. Hay gooto e maɓɓe araali. No ɓe hettaaki o. Ok. Jooni noon, ko e nder ɗum ɗon, min jooɗii ɗon haa 10 heures, haa e midi, hari Wuuri Caleere ne yaltunoo. Ɓe, ko ɓe hewtiti, ɓe noddi men. Min naati nder, min jooɗii seeɗa. Bon, ɓe naadi men ko bureau consul. Min yewti ɓe problème on, exposé ɓe. Mi présenti Laay, oɗo ko kanko woni miñiraawo Juma, o naɓorno sah ɗumaaji ɗin, les radios là. O naɓorno preuve ji ɗin e dossier on fof, quoi. Jooni noon, min holli ɓe, bon, le consul, bon, pour bref, ko waawi, ko mi watta résumé e réponse ji makko, lui, il est militaire, il n'est pas politique, un. Deuxième chose, il y a des problèmes, grands problèmes e nder ambassade on. Parce que hay woɓɓe innuno mbuuɗi maɓɓe na, ɓe yoɓaaka ɗum ɗon, détail ji ɗin ɗon ɓe fawani men. Après noon, bon, Wuuri Caleere inni mo, est-ce que c'est pas la solution d'écrire des lettres pour adresser à l'ambassadeur? L'ambassadeur est politicien. Parce que sifa ɗiɗo, peut-être bien, voilà, ko ɗum ɗon quoi wonata. Jooni noon min ni awo, procédure on ko honno yarata? Ɓe inni men lettre ji ɗiɗi, goɗɗo on ko le Conseil des Guinéens adressé te, goɗɗo on ko l'ambassadeur adressé te. Bon, min yalti, min yehi. Ok. E nder ɗum ɗon, ko ɗon min haaɗi e senngo administration, e senngo kadi so min wulli ko hotto min yahata. Jooni noon e nder ɗum ɗon, je reviens. Juma, Bela nanen, a yewti quoi. Juma, c'est Non, il faut que ɗo yar ɗon, mi lanto ma question goɗɗo. Est-ce que hiɗon annduno hari Moyenne Guinée fof no mari lanɗo mo inni Souleymane Barry commissaire, est-ce que on yawno ka makko? No, a nanaali nanen mi jaabike, min ni mi annda. Nanen ko ɗum mi wowli ɗo, on sikki ko classe kono, c'est vrai. Min mi annda, si mi annduno, je vais démarcher ce monsieur. Ah, d'accord. Oui, mi anndaano carrément wonade un président de quelque chose comme ça. Ok, d'accord. Jooni noon, e nder ɗum ɗon, bon, min yalti ɗon, après Juma, nanen ko wiɗa kon quoi, Juma, kanko tun taho mi anndi e animateur ɓe ɓen, il n'est pas commerçant. Il n'est pas yeeyowo kosan. Il n'est pas mécanicien, il n'est pas menuisier. C'est la culture. Min gila mi anndi Juma. Mi sikki kadi Adra adi lam mo anndude parce que depuis Grand Yoff hari humo ɗon. Avec ndem si Yalla Boubacar. Bon, à travers de cet univers, mi anndi Juma. Te gila mi anndi mo, mi sikki mi yehi 18 ans. Mais ko ɗum ɗon mi anndiri mo. Depuis 2005, mo Afia FM. 15 ans o waɗi on émission ɗon. Bon, e nder ɗum ɗon fof, on ɗon, mi sikki, il n'a pas quelque chose ko annduɗa. Bon, peut-être un Adra jogiiɗo boutique walla mécanicien jo walla DJ Bella wonɗo entrepreneur ɗuma, commerçant njano, il n'est pas sur ça. Koye ɗum ɗo ɗumannotono, o waɗayno suturaaji makko, ko ɗum ɗo kadi areeti e makko. Kono je pense que ko min waɗi ɗo ko o initiative ɗo, c'est très logique min waɗa mo. Parce que ɗum ɗo kadi koye culture. Parce que mi sikkuno so min alaano ɗo walla a heɓa invité, ko musique waɗayno ɗa ambiance. A faami? Kono ça veut dire c'est la culture. Kono ko ɗo min waawi ɗum waɗde. Ok. Jooni noon, bon, wallitogol tigi tigi ni mo, parce que ko mi publiyuno ɗum on, annonce émission on, yimɓe bus innuno, jooni numéro ma on, ko honno wonirta? Min ni non, dans l'émission, il y aura de transparence. Inchallah, on suivay émission on, et puis on yiyay ɗon numéro mo annduɗaa. Bon, ko ɗon waɗetee fow. Ko on ɗon woni miñiraawo makko. D'accord. Kono donc, je pense que hay ɗum ɗon, hay min ko ɓay jama on no lanndaade, mi wolanno e min ɓe vraiment ka émission déjà. E sen hendike woɓɓe goo, mi yino e nodday ɓe. Mais mi sikki tun neɓata niɓɓa seeɗa e ɗum ɗon, mais y a pas de problème. Toujours dal en antinay jama on, numéro SOS on ko 77 302 27 28. D'accord. 302, 77 302 27 28, ko on numéro SOS on. Kon ɗon, kala ko Allah taƴira ɗum, kon ɗon waɗata. Donc, wota ɓen sikkude ɓe numéro on ɗon, mais numéro on no e juuɗe Ablaye mo annduɗaa hoore ma, kon ɗon neene gooto DJ Juma on. Toujours sa ila répéta ɗum ɗon, anndi yetta sooɓe goo no woodi, kon wanno son en, yetta sooɓe ban, ɓe haray ɓe walaaki e hoore maɓɓe. Voilà, si feƴƴi ɗon, numéro téléphone on ɗo, 78 wat ton, 116 82 38. Salminen Karamoko Mamadou, ɓe naata jooni ka ligne. Paykun Sara kay no duwa, e wuri no duwa mo naatde ka ligne. Naaden kadi, en naadoye kadi woɓɓe goo, woɓɓe goo, parce que hiɗon anndi huunde nden, goonga, bagada won son piiji ɗi ma piiji en no. Donc No woodi huunde wootere ko mi yiɗi artude e mum ɗo. Déjà, mi remercie le président du Haut Conseil pour sa disponibilité. Il a joué son rôle. A faami ne? Vraiment. Parce que wona yo ƴettu o jonna, mais il a fait ce qu'il, min ko wonayno lan surprise fof, ko si wonno kanko, franchement, o takkitike, o ronki on naɓude haa ko doit o naɓude ɗo. A faami ne? Il a fait son mieux. Wallahi. Ka wonɗen ɗo, j'interpelle directement le président de la jeunesse actuelle. Top. Isiaka Top. Ok. Man koy interpellé. Je sais que c'est quelqu'un de responsable. A faami, wona naafigiijo kadi, il est toujours présent quand la jeunesse guinéenne a besoin de lui. C'est bien. A faami ne? Mi interpelli mo direct, en tout cas sur ce plateau. Ok. Min namo, e haray tigi tigi, on a besoin de lui par rapport à cette situation. Ok. A faami ne, no woodi nokkeeli goo ko tawata laɓu makko no hetta ɓuri enen ɗo. Quand il est disponible, Non, surtout quand il est côté ambassade. Exactement. Surtout à côté ambassade, vraiment. Donc, je l'interpelle. Voilà. Si tawi wala ndaarde, wonɓe ndaarde ɓen fof kadi yo anndi mo automatiquement, en interpelli mo, qu'il essaye de faire quelque chose. Donc, son mieux. E landaaki mo des milliards wala des millions. Mais rôle mo doit jouer, on ara hiɗen landi, hiɗen tori mo yo joue mo pleinement par rapport à cette situation. On a besoin de lui. Donc, responsable ɓe hedditi ɓen kadi, ne faut pas qu'on se limite seulement ka ɗuma ka émission ji ga. Un responsable, no woodi no adressorte kadi hara wona, c'est-à-dire innugol tun haray men nani kaari no ɗo hara yo waɗu huunde kaari. Ko honto heɓeten preuve ji men ɗin? Ko si en déplace ke en yehi en yiidi on tigiri, on tigi ronki jouer rôle makko. Parce que ɗo, tigi, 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 le grand Wuri Calere, en blamayno mo ɗo, tout de suite. Si o waɗano ko duwa ko. Il a fait ce qu'il devait faire. A faami ne? Donc, hedditi ɓen kadi, hara en hewtay. Holliten ɓe, anndinen ɓe ko o situation ɗo Juma fewndi. C'est notre ami, c'est notre frère. A faami ne? Donc, haray tigi tigi on hiɗen tori ɓe ballal yo ɓe wakkilo kamɓe kadi. Franchement, kala ko ɓe waawi dammugal nga ɓe waawi en udditande. Si milliard heɓike e ɗum ɗo, ko ko nafitora. Si fuu heɓaaki kadi, haray tigi tigi on, nous sommes de bonne volonté, ɓe anndanɗaa hoore ma en holli anniye si ko sago men buy heɓoto fii no ñawndo. Fii no ñawndo. Donc, haray. Bon, mi interpellay parce que ça fait, si mi faami DJ Son, o wolanno fii Ceerno Bari, o wolani DJ Diallo, o wolani DJ Juma, ko e DJ Bouba. Vraiment ko goonga ma ko doyen ɓe non e côté culture on. Ko ɗa mari plein droit wowlangol ɓen ɗon. Si ɓe araali kadi, ɓe waɗaali ko laba. Moi, je dis la vérité. Few. Ɓe waɗaali ko laba. Parce que tagaaɗo, a anndaa ko hannde, a anndaa ko janngo. Hannde ko en tato prévu ino émission o. An, onon e min e Diallo, en quatre personnes. Waɗen ta pourquoi sitɗen enen ɗo. Wonaa fii question ko enen ɗo ɓuri hoolondirde. Mais ko fayda, no inne culture on, kanko mo tawa e ko a fuɗɗi e émission Guinéen ɗo e Sénégal. Donc mo fof no duwa, ɓay haray ko e makko jembi, imo duwa taweede sifa ɗi piiji. Mais malheureusement ko jooni mi noddi mo téléphone, o wi lan, bon, oto makko on no paani, et cetera, si cela, est-ce que mi watta émission prochain ngo? Min mon non. Parce que déjà majorité on hewti. A faami? Donc hannde Ceerno Bari ko doyen jo e côté culture on. No woodi ɗo non woɓɓe men attiiɓe mo naatde mum few. A faami? Woɓɓe no gasa, woɓɓe men naɓori mo e mum. Mais en tout cas, imo tawa e doyen ɓen. Bien sûr. Parce que il a prouvé quelque chose. Vraiment, ɗum anna kono non, sifa ɗi piiji si a noddaama. Parce que si o noddano jooni ka palais, hay fus dartano ko ma o hewta. Si o noddano jooni ka mbuuɗi heɓoto, hay fus wattano ma hewta. Ɗum ɗon ko jokkere en ɗam mo duwanno wonde fin prêt, o dare, o tawe ɗum ɗon. DJ Bouba ko mokko ba mo annduɗaa hoore ma, himo hecci kala DJ jo waɗa e ɗo musique ɗo. DJ Juma. E DJ Bouba, pardon. Yaafo ɗon. DJ Bouba ko neɗɗo mo annduɗaa hoore ma, hara num, wonaa wano ni num, mo wawno laamade tous les animateurs guinéens. Parce que man mo hecci ɗo fop. A faami? Ko côté mawɗo yaagal, kanko woni mawɗo. A faami? Mais en réalité, bon, peut-être haray ko sommet mo doit jokkude on. O itti, o yi ɗon waɗi. Bon, ƴetten deuxième auditeur ka laawol. Allo? Allo? On jaaraama. En jaaraama dey. Hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Nala toon? Alhamdulillah. Ɗon nodda men honto, ɗon maake honno? Enen ko Leyfita, Mamadou Yero Mineta, mino nodda on ɗo Medina. Mamadou Yero depuis Medina, mo Leyfita ne? Ah, mo Leyfita e ko siɗɗo ma Garam Bela Jooli. No wayɗa e jam? Jam tun, alhamdulillah, onon le toon ɗon e jam? Alhamdulillah, e hannde meɗen ndaarande DJ Juma SOS parce que o sella. Naam. Voilà, haray an kay meɗen jenti ma ɗon, ko honɗum woni point de vue ma o? Non, ɗon kan yewton labama de. Ah, parce que hannde ko fewndi woni ɗo ni, woɓɓe mbayfaaji no tappa ɗo ɗum, on tigi alaa nande e moƴƴa sah. Ah, d'accord. Eyi, hara on seytinaali. Alaa problème, Salla Dieng. Eyi. Oh. Merci beaucoup. Haray men jonnay numéro ɗon mo kala kay ɗo ko waɗa nani. Allo, merci beaucoup. Voilà, aray tigi tigi on, ɗum ɗon no duwa. Nder ɗon, Bela, pardon, hein. Mi ɓeyda ton tun. Quand j'ai mis ce projet-là, ko tigi tigi on, mi ndaaru profil ji ɗin. Ɓe anndi Buuba, kanko jonni Juma émission o. Mi anndi. Kanko naadi Juma Afia. Kono profil ji ɗin min ndaari quoi, carrément. Mo hecci. Ko ɗum waɗi, voilà, sérieusement, j'avais pas. Ah, tu as bien choisi, oui. Bon. Vraiment, vraiment, voilà. Kono donc, mo kala na jogii e profil mum e nder mum. Ko ɗum waɗi, si min mike mi waɗi tun, lan waawno, bon, waɗa mi inna laay, mi anndinta hay gooto, laay immo yehen. Mais par respect, min ko ɗum mi anndi, par respect et considération, je vais mêler ces gens-là, parce que mi waawata mêler tout le monde. Je vais mêler ces gens-là, et puis, DJ Son, par rapport e on initiative ɗon, goɗɗum ngo no waawno fuɗude ɗon. Ouais. A faamini? Bien sûr. Par rapport à ça. Wallahi. Parce que, c'est-à-dire, délégation mo formayno ɗon, on déjà, vous représentez, c'est-à-dire la culture guinéenne. So on yeyino, jonnayno image mo anndanɗaa hoore ma, au fait, même consul on e hoore mum, ɓe anndayno, c'est-à-dire, au fait, il y a quelque chose, il y a, en tout cas, no woodi union wonɗo hakkunde entre nous. A faamini? Oui. Mais je suis vraiment désolé, quoi. Bon, ɓe heɓayno kadi. Non, c'est des empêchements. Bon, ko tawata min, je les blâme pas. Mais min, personnellement, Abdourahmane, c'est mon slogan. Salaade haldideede ɓurani mi firtugol ko haalda. Di Yadra, Di Yadra, wi'umaami, quel que soit alpha, ko waɗuno, si innaama ko jokkeren ɗam fii nawɗo mahin, ndaaren sen heɓanay o ko ñawndora, modi quel que soit alpha Adra, sa wi a waɗa wa hettaade. Ɗum ɗon, c'est dit la vérité. A faami? Maintenant, mo kala no faalira waɗde golle mum ɗen. Ɗum ɗon, je suis d'accord avec toi. Même si c'est un d'entre vous devait être disponible. Voilà, voilà. Oui. Donc, voilà. En tout cas, fii jama on ɓura faamude, on va pas orienter avec ces absents-là. Bon, ko ɗum ɗon woni toon. Ƴetten goɗɗo ka ligne kadi. Allo? Allo? Allo, oui. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Banke toon? Alhamdulillah, nala toon? Jam tun, alhamdulillah. Hiɗon maake honno, ɗo nodda men honto? Nden ɗon mi ñawlike nde. Awa, bisimilla. Donc, par rapport ko wona yewtede ɗon fii Grand Juma kon. E min miɗo nodditi communauté guinéen on fof. E mi anndintina jama on. Goɗɗo ko fewndu ka o wuuri ɗon o wallete. Naam. Naatuma yehi haa laawi. Naam. Ɗon ko go'o. Deuxième des choses, ta hay gooto ndaaru kaanere jikku initiiɗo, maa ɗon e ŋari tawaaɗo e initiative on. E yo on tigi waɗu sabi Allah e Nelaaɗo. Naam. E sabande ma nawnuɗo on, si mo mari feere mum, o waɗa. Naam. Aray non, par rapport e yewtere nden, buy no lanndaade numéro ka mbuɗɗi watte ɗon ka commentaire ji. Ɗum ɗon kadi o wattana yila. D'accord. Rappel on numéro on à chaque fois. D'accord. Eyi, ara miɗo yuro ɗon Grand Jan on, e Adra, miɗo lanndo si mo e jam. D'accord. Si ɓeynguure nde e jam. D'accord. Donc, aray ko ɗum ɗon marno ko mbeyta toon quoi. Merci beaucoup. Mi hiwrike ɗon oya nani. En fait, ko yewti kon, c'est vrai, hein. Ouais, ouais. Mi annda ko ko Aasi woni naɓude numéro. Souvent non, Aasi wonɗo ɗo on. Non, c'est pas elle. Bon, numéro on, numéro SOS on, il faut waɗe ko écran quoi, parce que on demande ça. D'accord. Tout le temps quoi, ko commentaire ji ɗum. Tellement mo ka écran de so. Ouais. Hein? Mo ka écran de. Peut-être ɓe lannda. Voilà. Awo, il faut insister fii. Voilà, yewta donc, numéro on. Numéro on ko ɓe faama ko 77. Hombo e majji. 77, musiɓɓe, 302 27 28. 377 302 27 28. Haray so on waɗi 3 on, on waɗay 0, waɗon 2, waɗon kadi 2, waɗon 7, waɗon kadi 2, waɗon 8. Pour yetta soɓɓe ɓe annda numéro ɓe. Voilà, ɗum ko anndene ko bariyata ɗen ka. Acca. Machallah. Haray ko ɗum woni numéro on. Numéro noon ka télé, haray ko 78 on ɗon. On ɗon na 77 de, on ɗon ko 78. Waɗon 116 82 38. Kono ɗum woni ka télé, haray fii no yewtiren entre auditeur on e animateur ɓe nder ga. Mais na numéro SOS on, kono no jama on revendiquade noon, haray ko 77 302 27 28. Tellement que numéro no yombi ha maayi. Donc Ablaye jogii mo. Kala kadi noon hol, sa noddi, sa ten a ƴetti numéro, ɗa wawi nodde Ablaye mo waɗi disponible. Menen Ablaye waɗay revenu amen. Haray ko teddungal e mon DJ Adra. Sidi Ndelo noddanno. Parce que mi wino mi nodday mo pour kan kadi o participa. O wi haray en ƴettu deux animateurs walla trois animateurs. Dimanche, ballon no woodi ka stade Iba Mar. Donc ndaaren ɗon kadi kala, kanko o waɗay ɗon ko duwa waɗde kon. Après, ndaaren ɗon kadi ko honɗum duwa gerdede. Ko kamɓe woni grand ji ɗin. Voilà. Déjà, donc, on pense également, voilà, à mon grand général du côté de Pikine. Pikine. Kanko, voilà, kadi aray meɗen tori ballal tigi. On pense à président Jamala Bari Bantingel. Exactement. Karamoko Mamadou Winda Diabo. Voilà. Vraiment, voilà. Parce que kamɓe ka SOS, ka WhatsApp, ɓe wanno ko tiiɗi. Exactement. Jama o welti. Exactement. Non woniri. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo. Allo, assalamu aleykum. Ɗuydu télé ma on seeɗa, grand. Ok, yafede. Assalamu aleykum. On jaarama, ɗon e jam? Min ɗum nala tan, ɗon. Alhamdulillah. Ɗon nodda men honto, ɗon maake honno? Ko Prince Diallo depuis Médina. Prince Diallo depuis Médina, merci. Ok, mi yurike grand Adra, mi yurike DJ Sono, on fof mi salmini, mi landike si ɗon e jam. Merci beaucoup. Merci. Haray ko torotoɗen Allah, ko yo Allah immin grand jom e dow jam gayra waafiya tan. Allahumma amin. Haray kadi ɗi numéro SOS on, so Allah jaɓi, mais en kadi mi wakkilode ber ko Allah newnani mi o, mi waɗa. Inchallah. Merci. Inchallah. Haray kadi mi andindina jama on kala nema e heɓuɗo problème ko en wallindir enen fof. Parce que ko wallindira nga woni fii fof. Wallahi. E kadi télévision Jama TV on affiche on numéro on émission ji aroyeɗi ɗin fof fii arɗo o haala fii programme o. Inchallah jaɓi ɗo e jeudi, hay jeudi yontere hannde aray numéro no affiche nani. Inchallah, haray kadi organisé ɓe journée mondial ji ɗin fof kadi mo be waɗe signal fii yo on tigi hollutu fii yo grand jo walle parce que hay gooto anndaa ko heɓoto. Wallahi. Eyi, haray noon ko doroto yaafuya kadi haray Mi acca woɓɓe kadi naata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aray ko mi yurike kadi ɓe dongel sigol men fof. D'accord, Prince, jarama nani. Ok, on jarama, Alpha. Merci beaucoup. Aray konno Prince woliri noon. Kan kadi o jarama moƴƴa moƴƴa, so Allah jaɓi en ƴetta initiative ha ɗo e jeudi prochain. Hara en véhicule numéro on ka réseaux sociaux ji. Et puis bon, kala kay noɗɗo Ablaye, no gasa jeudi prochain, wawi wadde rendre compte bere ko heɓi kon. On va juger nécessaire. Donc, haray tigi tigi on konno numéro on, o woliɗen noon ko 77 302 27 28, 77 302 27 28, ko woni numéro SOS on, e jooma makko noon ne Ablaye, ko miñirawo Digue Juma on, yalla ndekkin Digue Juma. O hetta golle makko. Bon, vraiment, Digue Son, hari ɗa fokkiti haala ɗe wawi ko Humo suivuɗe men sa déjà live. Min weltanomo fof, min innamo kadi courage. Parce que andi Adra, neɗɗo ñaway wona e ma. Wona ka ma. Hara ko an ɓuri mo ñawde. Wallahi. Parce que, bon, tous, kala ko waɗante neɗɗo, ko an waɗata. Ko an, bon, a yahay ha, manam, tam, hay tam, c'est-à-dire, Sonko falawde kon, ɗa nawna waalo, mais na hande kadi nawni. Ko jogiiɗo ma on, ko on ɗon nawni, parce que kon ɗon watta voilà, sérieusement, parce que parfois o waɗay sacrifié wu, parce que andi kanko ko chauffeur jo to TFM. TFM. Bon, o waɗay sacrifié hay golle makko fi grand jon tigi tigi. Si grand jon wallama tun, peut-être piiji bus soulagay mo kadi, ɗum ɗon woni ton quoi. Ko ɗum waɗi meɗen inna mo courage, e courage quoi, woto accu tout, parce que c'est son sang d'ailleurs. Weltande no kadi ɓeyngu juma. Machallah, ko ɗon mi arayno e famille on fof quoi. Woni Isatou. Bon, hay ɓeygul Ablaye on, ko kanko wondi e ko galle, e famille on fof ɗon. En tout cas, ko ɗum ɗon woni ton quoi. Nanen goɗɗo wowli, c'est très important. Andi enen ɓe accay han son maaya, exemple. Ah, non, mi hulay jonni ko exemple mum, parce que si on waɗay lan ni, parce que on famata haala ka. Parce que il faut ara. Non, il faut ara. Kono siwa. Awa. Ko an andi janngo. E introduction Adra nanen ko fuɗɗi o inni. Ko hanki men andi e hande. Ka, en anda janngo. Vraiment. Ok, bref, manam, fin, oh, pourtant il était, il était, il était, il était, oh. Hari ko tampuno ɗon ɗon, o wallakano. Mais sérieusement, ko ɗo quoi, min sohli ballal. Min personnellement, min j'appelle à tout le monde. Andi ɓe inni ko anda kon. Il y a 4 millions de Guinéens ici au Sénégal. Ko anda kon, parce que ko ɗum ɗon, bon, voilà, ko ɗum ɗon wowlete quoi, parce que ko ɗum ɗon woni e kaydiji ɗin. Mais ndaari 4 millions, mo kala si waɗno 500 francs. 100 francs ka. Jooni noon ko, maanaam, sifa ɗum ɗon, moi personnellement, j'appelle à tous les Guinéens. Kala mo annduɗaa, hay si yaali Dj Juma, meeɗii mo nande. Parce que mi sikka goɗɗo meeɗa nande Dj Juma quoi, si woni hiɗa ɓooyino ɗo. Sérieusement, on vous, bon, ɗum ɗon quoi, maanaam waɗee fii mon ɗo e semaine prochaine, bala jeudi, hara min hewti 2 millions ji. Parce que il faut préciser une chose, mo doit scanneede. Ka hoore nde. Voilà. Bon, ko adda ɗo presque corde vocale on fuɗɗi ɗumannaade seeɗa, korondol ngol, nanooɓe fulɓe, korondol ngol. Voilà. Andi ko français woni, corde vocale. Donc korondol ngol ko ɗum ɗo doit, voilà. Voilà. Jooni, non, ɗum ɗon sax jooni maanaam i wi haala kan na yaltude seeɗa, mais il perd connaissance. C'est dangereux. Bon, c'est neɗɗo si sifoto ɗum sax, a ɗumanno. Non, il faut sifoɗen jama, mais jooni sifogol ngol ko fii ɗum ɗon koy, ko fii yimɓe ɓen faama situation ko to tolni. Wona tun Adra jooɗiiɗo to, hoore makko no muusa, men ara ɗo SOS. Non, non, c'est plus que ça. Kono donc, scanner, ya piiji bus e nder ton, hakkille ɗen, bon, yehi seeɗa. Bon, avec l'aide des médecins, e goɗɗo kadi mo annduɗaa, il faut masser ko spécialiste jo wonɗo to pour ne pas faire la publicité. Bon, kanko kadi tun presque chaque jour rendez-vous, il faut mbuuɗi bus so mema mo. Parce que anndi accident si waɗi ɓanndu ma ndun fof e ko waaliɗaa kon kadi, ɗum fof hara no ɗumanni quoi, voilà. Il faut sifa ɗin ɗon fof. Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses pour aider DJ Juma. Ko ɗum waɗi pour la ɗo e semaine prochaine hara Bella si jooɗike ɗo. Ah, minne 2 millions en heɓi ɗum parce que c'est pour notre frère et puis voilà, ko ɗum ɗon quoi. Woɓɓe noon Bella, il faut préciser parce que ko mi publie en woɓɓe ɓen noddi lan, non, Grand John, woɓɓe hay anndano. Wallahi. Min ni non si Grand John, min ni, ah, jooni noon ko honno min watta? Min ni noon ko émission on suivay ɗum on. Woɓɓe inni non, minen min faalaaka sah neɗɗo annda. Woɓɓe waɗay, haray ɓe faaletaake hay gooto annda. Ko ɗum waɗi noon min ni suivez tun émission on, yiyay ɗon numéro mo annduɗaa, hay gooto anndataa. Voilà, jooni noon wonaa numéro Adra, wonaa numéro Son, wonaa numéro Bella, wonaa numéro Jama TV. Jooni noon ko numéro makko. Siɗa faalaa sah wata noddu laay. Parce que ɗo no laabi, waɗu tun ko waɗata kon, kanko peut-être bien o faamay. Voilà. Inchallah. DJ Adra, hannde a yii e golle ɗen vraiment, DJ Son o waɗi effort ji piiji buy. E min kadi mi anndinay on tun, e ka côté Moyen Guinée. Ɓay Adra an hiɗa anndi, enen kadi Grand John o salanaaki en piiji ɗin fof. E en ndaaray no yaaray. E nder avant jeudi yontere aro, ay avant jeudi yontere hannde, en ndaaray no waɗiren en trois personnes, walla en quatre personnes, yahen posanen kadi at kanko président Moyen Guinée o. Inchallah. Président jeunesse on ko monsieur Sidi Ndelo. Déjà on ɗon o convoqué en e dimanche ka stade Iba Mar. Yo yahu tawen mo ɗon. E kanko e hoore makko o fuɗɗo waɗde ko wi'a kon. Kala tawɗo e mum, haray ko ɗum parce que dimanche ɓe joue demi-finale. Déjà hay Alhaji Wuuri haray nde ñande hino ɗon. Ɓay ɗon anndi haray mo iwti Makka o hiwrondira taw e jamma makko on. Haray o aray ka terrain ɗon. Donc DJ Son haray dimanche Allah jaɓi. Oɗon mi fii kala meɗen mari humo dewgal dimanche, mais c'est pas grave. Donc si feƴƴi ɗon. Min de ɗon directement Bella. Ko jooni mi wowlata ɗum quoi, mi wawta ya. On yahanay en quoi. Fii on ɗum. No, lange golle quoi, lange golle tiiɗuɗe sah. Na mari programme e dimanche. Il y a pas de problème. En ndaaray, ndaar. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo, allo? Allo. Bella. Président Malal Bari Bantiŋel. No wayi, na alaa toon? Alhamdulillah. Jam toon, équipe on fof no jam ɗon? Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah. Awa, sina fewtitugol on tun. Naam. Weltano on. Annditana on. Wonaa onon tun woni e saare nden. Wallahi. Yo ɓe inni anndi giɗo ma gaño ma o ñande wiyete fuuti mo. Naam. Aɗa e hannde ka woni ɗo ni en anndi giɗo o suka meɗen wo e fewndo ɗo ko giɗo makko o ko ɓe anndete. Naam. E haray min kadi mi noddiraali on fof ɗo fii miɗo naɓude ɗon jooni goɗɗum. Kono noon mi weltanto on baa, min kadi miɗo e hoore ngol laawol ngol on ɗo waaliiɗo woni ɗon. Naam. Enen ɗo fof mo ɓeyno tanƴini hannde e janngo goɗɗum waɗay ɗum. Ɗum waɗi si tawi woni e sakko fof a aray ɗon duwa jonnindirde juuɗe. Enen jokkuɓe fii ɗum ɗo ɓen fof ko enen woni huunde wootere nden. E kañum kala ñaamoowo ko artifice waɗi e golli, ma kala golliroowo ko joom média waɗi. Haray eɗen anndi enen ɗo ko ñiiri wootere wuuruɗen, ko maafe gooto wuuruɗen. Naam. Haray eɗen tori communauté guinéen o fof gooto ɗo ka woniri. Yo waɗir fii Allah hewti annabiijo wallito en fii suka meɗen mo anndanɗaa hoore ma hari no walli fof on. Naam. Hannde ka wonɗen ɗo ni, so a yii goɗɗo winndata lettre ko woni yeeso, denna ɓooti ko faatunde kala ko woni, si a feƴƴini ka meɗen aduna Allah fof annday. Naam. Ko barke Allah e ɗi golleeji mon ɗo. Wallahi. Donc haray en fof meɗen ɗen torondiri en jonnindir juuɗe mo bee yeru kun heɓata o kun heɓata e luttuɓe kadi heɗaaki télé on o alaa ndaarde télé on ɓen kala hootuɓe kadi waawa hollitude rimmo mum. Wallindiren wallitoɗen musiɗɗo men on aaden ko musiɗɗo mum. Naam. Haray si tawi mi ƴetti konngol jemma ɗo. Naam. Ko wota mi jooɗo ɗo tun sikke men jentaake men alaa e ndaarude. Ma men annditana on. Naam, naam. Ma men annditana hoore amen parce que kala mo anndituɗo ɗum ɗo ko hoore mum o annditani. Wallahi. Haray toujours moɗo weltani Allah weltani on tori en kadi Allah ndikki nawnuɗo on ñande goo tawa ko enen e makko jooɗoɗi kadi ɗen fillitaade fii no feƴƴirno. Haray ko ɗum tun si mi ƴetti konngol ka jemma ɗo mi wonno ko mi yewtani mi faala noon heɓde numéro DJ Adra. D'accord. Haray miɗo faala yo jonne ɗon numéro makko on, mi noddoya mo fii ko mi yewtata kadi e ko nannditata wano ɗum ɗon, ka jokkere en ɗon. Merci, haray meɗen fewtiti on, min fof meɗen jooɗi ɗo, minen e famille ji ɗum fof meɗen ndaarde on. Merci beaucoup. D'accord, on président. Naam. Wota on coupe de, parce que haray mi anndaa si ɓe faala kam pose de question kam. Naam. Voilà. Non, en fait, président. Naam. Haray mi weltanike on tigi tigi on. Naam. Onon kadi, ƴettugol ɗum haray téléphone on nodda men ka men jooɗi ɗo. Ono woni grand frère ɓe amen ɓen. Kotiraaɓe amen e mawɓe amen e telen ma fii ka culture ɗo sino woodi. Si yani, sifa ɗum ɗo men jooɗike, men nani konngol goɗɗo e mon, haray kadi ɓurtay men semmbinde ko men woni waɗde. Merci. Haray on weltanaama. Tigi tigi on, min tigi ri ɗo ya jonnude, yo jonnude ma numéro, min tigi mi ƴetta e numéro an o, mi nodda ma si Allah jaɓi. D'accord. Merci. D'accord. Merci. Haray meɗen heɗi on, Allah moƴƴinan en. Amin, amin, amin. On jaaraama. Merci beaucoup, président Thiam Malal Bari Bantengel, kamɓe woni président Alliance de la Sous-Région. En même temps, kamɓe sarsi kadi ka organisation conseil. Kamɓe woni président conseil. Min ni ɓe kamɓe équipe on fop. Yo ɓe prêtu serment. Ɓe invita communauté on. Ɓe teddinira men, men ara ɓe welna piiji ɗin. Gila ɗon nde ñande son jooɗotaako ɗo ina mi anndaali ko wonde tuma kaari. Voilà, c'est ça, en tout cas. Donc, ko ɗum si mi lanndi, si tawi on alaa question ko pose on ɓe. Donc, ɓe doit, mi anndi ko fokkiɗa. Donc, ɓe doit ndaarde ɗin ɗon piiji quoi. Du coup, aray ko non woniri. Aray tigi tigi on Alaaji Wuuri, parce que jooni ko Alaaji Wuuri wiyetee. Kanko o wi'uno, ɗum ɗon mo no doit waɗe depuis au début, parce que kanko propose no agol journée e ɗum, comment dirais-je, honno culturel. Journée culturelle. Journée culturelle. O inni pour noddita toute la communauté. Vraiment, tawe. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Ok. Voilà, aray, o kanko, ko ɗum o décidino, jamma fof mooɓindire toute la communauté guinéenne o wi, hara senndaaka ko o walla ko o. En tant que kanko no président conseil on, en tant que président Thiam Malal Bari, woni hoore kan kadi ka organisation ka conseil. Donc, Nicolas woni vice-président on, c'est-à-dire ɓe siltiri moƴƴa. Kono no woodi ko manque ka communication. Pour jama on annda bien bien ko honɗum woni conseil. Parce que il faut ɓe joɗɗina jama on. Ma men mettane bon. Ok. Aga, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo, on jaaraama. Hiɗon e jam? Jam tum tan alaa toon. Alhamdulillah, ɗon noddanmi honto ɗon maake honno? Haray ko Medina woni on noddude. Ɓe Medina ɓen hannde noon ɓe ndaarde télé o moƴƴa. Awa, miɗen heɗi on. Ɓe ƴetti coupon. Ay, maçon haray ko honde tuma? Maçon on mbo? Connectaaki. No, masi, na masi fii masi mi woni wolde ɗo. Eyi, masi mo wonɗo wolde on, stade Iba Mar. No, stade Iba Mar, d'accord, ko e dimanche nan. Acca, merci beaucoup. Kala faalaɗo participude, hara numéro téléphone DJ, numéro téléphone Lion, numéro téléphone SOS on ko 77 302 27 28, 77 302 27 28. Haray kala faalaɗo, en tout cas, ko wallitaade ko men woni, ko wonɗen e toraade kon, parce que ko en fof pour yo wallu neɗɗo men mo wonnuɗen hanki haa hannde. Merci giɗo Mama Ya kan kadi, o kan kadi o participe ɗo moƴƴa. Salminen kadi Bigi Diallo, mo wonɗa hoore ma, kanko woni producteur Ousmane Payek mo, himo ka ligne ɗo. Général kan kadi depuis Gambie, kan kadi fewndo omo ndaarde, voilà. Salminen kadi Dramé Kumpaji. Kamɓe fof ɓe ndaarde As Média, ɓe fof ɓe ndaarde As déjà kañum no ƴetti numéro on, rangini ɗo, bon, pour yo jama on anndu. Allez, maintenant, émission men on neɓata lanna Adra. Hannde ko fii DJ Juma wonɗen e yewtude. Oui. En doit yewde entre les gens, enen ɓe animateur ɓe. Ko honno wondirten, parce que ko enen woni porteur de voix on. Hannde mi sikki ko DJ Son jooɗoto e radio, wowla goɗɗum. Tawata ko fii jama on woni wolande. Mais est-ce que DJ Son no, kañum no waɗde ko jama on faalaa ko? An ɗum fof ƴetten goɗɗo taw ka ligne. Allo? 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 Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama ɗo, on dañi afiya. Sina mi fayi ɗum ko Ceerno Boubacar Mataka. Alaaji, on dañi afiya. Alaaji Boubacar, on jaaraama baaɓe, on foyaali. On ton na alaa ton, dañi jam. Alhamdulillahi. Onon e toon? Na e baali on? Alhamdulillah, Alhaji. Salmini on ɗon, ɗum weltano on. On jaaraama, on jaaraama. Torɗen Allah yo Allah ɓeddin en fay ko nde ɗon. Allahumma amin. Allah joni ko cellal makko. Taw hara jam o non ko ɓe jaɓi. Kadi heɗoto. Baabi, mi anndaa ka kono. Wonde ko anndugol ko fewndi. Kadi ɗo min gatto ko fewndi. On jaaraama, mi nani démarche o, mi nani kadi ko miijaa ko. Kadi hakkille holleɓe o, ɓe mbatti ɗum e dow. On jaaraama, on tun ko ɗo. On jaaraama, Alhaji. Ko mbiyaa min ɗo, ɓaylo anndi. Ni ko 80 ni, o ɗiɗo ga kadi. Darne ɗon, darne ɗon, Dijje Sow. Ay, yo jaɓaali ettude mayre nde, ko koye makko he. Anndi o yiɗaa sonke. Nana. Awa, barka on jaaraama, mi weltani on. Merci. Ko ɓaaɗo ko waɗa ɗum ɗon. E anndina on tigi no heɗiti, hay so heɓaali hay huunde, anno on tigi no heɗiti ko arde men en fof. Barke Allah, Allah itta en fay ko ɗum wonde e leydi. Wallahi. Hay so waɗaali goɗɗo goɗɗum, waɗaali goɗɗo goɗɗum, ko waɗde e wonde. Ɗum noon, Allah ñottu ko cellal mo fof. Jaaraama. Ay, barka on jaaraama. Mi salmini. D'accord. Président Jamhal yaltuɗo ɗon jooni. E kala nodduɓe ɗon, e faalaaɓe noddude heɓaali ɓe, mi salmini fof. Awa, awa, awa. Ɗon e fof weltani. Awa. Barka on jaaraama. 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 Voilà, DJ Son. Déjà, o yii émission on, e mbiyen pat, ɓee ɗo. Machallah, machallah. Sifa maɓɓe no metti heɓude. Wallahi. Bien sûr. A faami ne? No woodi piiji goo fayda poste, ko mérite jokki. Wallahi. A faami ne? Ko ɓe innata la responsabilité d'une personne dépend de sa conscience. Ouais. A faami ne? Bien sûr. Ko hecciyanke ɓe yewti Makka. Wallahi. A faami ne? Kono a yii les oreilles attentives, ko ɓe woni accitude kon par rapport e communauté on. Au fait, ɓee ɗoo, hiɓe waawi wowlude innde communauté on, parce que ɓe anndi kon ɗum fewndi ka communauté. Ouais, ok, pootara non. Assalamu alaikum. Allo? A faami? Donc, hara en remercier ɓe muraadu moƴƴuru, disponibilité maɓɓe on, e oreille attentif mo ɓe acciti on kadi par rapport à la communauté. Ouais. Ɓee ɗoo, e wayruɓe wano Grand Jammalal, en heɓataa wa maɓɓe. Wallahi. Ka communauté. Wallahi. No gasa noon ko tuma feƴƴoyi anndete. A jama anndata, en tout cas. Exactement. En tout cas, en tout cas. Parce que le plus souvent, le Guinéen, c'est comme ça. Mon frère, ndaaru ko no woni feƴƴirde noon ko men kala arɗo en sonka innen, oh, ɗo, si tuma feƴƴoyi nen ndaaru sitta kaari. Sitta kaari. Wallahi azim. A faami? Ouais. Donc, fii DJ Juma wonɗo yewtude ɗo, ɓe woli ɗo konngol marngol importance. Ouais. DJ Juma mo waɗanaali wo, kono o meeɗa dérange-ude kadi personne. Ka. A faami, mo jokki life makko e cifum makko. Wallahi. Min, activité ji kala ko mi watta ɗo, mi meeɗa waɗde activité mo Juma impliquaaki e mum. Wallahi. Ko udditata shop makko on, Talibou Dabo ɗo. On tuma tawi lan fuɗɗi waɗde fagaru. Fii o affaire CD no fuɗɗi tun. A faami ne? Ko min ati ƴettude CD, jooni non okkam sélection. A faami ne? Juma, mi heɓi fans club Grand Yoff ɗo. Haa ka woni hannde, parce que min nata fans club, parce que fans club, c'est juste pour le temps. Une fois que temps on feƴƴi, haray c'est fini. Mais yimɓe ɓe wawata jokkondirde haa ñande, ko tawata ko wonɗon partage de kon, ça finit pas. Ça fait pas ɗum ɗon na fans club, non. C'est devenu, c'est-à-dire des frères. Nane suka gooto noddi ɗo, ñawliɗo innde mum. No gasa onon ɗo fof on annda jikku makko. Kono mi annditiimo. C'est un ami intime Je sais. de mon petit frère. Miñan an neene gooto Boubacar. Ñande o heɓondirano ɗo, ɓay ko ɗo o feƴƴini. Ko mi nodda ko o mi atti arde tawde no wuundiimo. Billahi la hakkunde ngal bela si mi continue ɗo tigi tigi mi bonna e émission on jooni. Awa, wata. Kono mi ndarno mi tawi min tigiri présence an on ɗo. Mi yaali nécessité mum. Fii on ɗum. De ce fait que omo mi tawi no occupé e makko ɗo, hay fus alaa ko mi woni waawi waɗde hara oɗo ɓuri ko woni waɗde. Ko woni waɗde. C'est ça. O winndanaama ordonnance mo tawata lekki kin no manki nder Ndakaaru Njaay. O ƴetti moto makko, dogi e nder saare nde fop. O inni si tawi ko ɗum haɗata mo mayde, o heɓoto. O adduno lekki kin. Kono ɓay tawi ko on ɗon mayde, lekki mum heɓotaako. Donc du coup, no woodi yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ɗo, ko yimɓe ka communauté ɗo. Allah hokku en sifa maɓɓe buy. Allahumma amin. Faami? Donc haray tigi tigi on jama on weltanaama. Haray ko yettude Allah. D'accord. Son, haray min ko mi toroto enen animateur ɓen. Beru heɓuɓe feere ɓen. Suudondiren, wonen huunde wootere. Parce que ɓee ko enen ɓe heɗii. Hannde so a nani on Alhaji Jenobo Kamata Kaw ɗo, kono no wiiruɗaa non, hannde heure ɗo, Mokoba, mo tugalal diina Lagine fof hoolori, surtout ma Moyen Guinée, jooɗo nodda en e télévision, anndu ko anndingol en ko en gootum, kono no wiiruɗaa non. Hannde ko noon naane mi fuɗɗonno no wolɗa président Malal non. Président Malal, hiɓe mari quatre postes kamɓe tun. Oloreke ɓe duwaaka heɓude ɗin fof. Anndi ko ɗum woni fii ɗum. Mais so tawi kamɓe woni volontaire waɗugol, ma ɓe heɓay. Hannde ko ɓe chargé l'organisation ka ɗuma, ka Moyen Guinée. Laylatul Qadri, ɓe inna Malal ko an organisata. Ka conseil, ɓe inna Malal ko an organisata. Et cetera, et cetera. Pourquoi? Ko parce que ko disponibilité volontaire maɓɓe. Et puis wonde ɓe ƴetta haalis maɓɓe waɗa. Wano menen en fof, si meɗen iwtiri ɓaawo maɓɓe, ɓen fokkira ɗum e welde men, "Hey, président, mi weelaama nani." Ɓen na jooni, "Yahee, ɗa ñaamo, mi yoɓay." Te alors de, ɓe alaa caisse, ɓe alaa fus e caisse on. Bien sûr. Harande no woodi wonɓe toon ɓurɓe ɓe mbuuɗi, kono ɓe ɓuri ɓe bañaade volontaire ko fi communauté ji ɗen. Ko ɗum nandi ko daabinangol ma tun. Ko wiiɗa. Alaji Wuri Calere, ko sifa ɗum la même chose o wolta. Très bien. Na, ko ɗum ko anndingol ma tun. No woodi woɓɓe wonɓe volontaire, ɓen ɓe jaɓaaka jonneede place ji maɓɓe ɗi. Est-ce que a comprend? Donc, hannde DJ Son ɗo, ko animateur jo anndaaɗo. Mo waɗde piiji makko fof. Mais DJ Son, sa wi ɗo jooni no waɗani DJ Son ɗum ɗo en tant que enen animateur ɓen, comme a nana woɓɓe menen na, comme ani DJ Son. E alors que tawa ka an, min kam mi woni ko on mo ɓuri mi wawde ɗum ɗon. C'est vrai. Mais so jonnaama ɗum ɗon, est-ce que jama on anndintaama en côté ɗon? Hein? Hannde Adra, ko satti o, ko satti. Ko satti o, ko satti. Sa jooɗi, a woni e présentugol e podium. A wola e langue ji buy, e hoore podium o. Si mi añaniima ɗum ɗon, mi woni dugula. C'est pour cela que min mi innata. Enen sen jogondiraali, alaa jogotooɗo en. Ko enen jogondirta haa para, si goɗɗo noon jogitoo en. Hannde noon certains no ɗo. Certains ɓe no ɗo, hiɗen no sarondira. No sarondira. Il faut que wakkiloɗen. Ɗum ɗon fof non, c'est dit la vérité, ah, parce que min anndi Adra no woodi ɗum ɗo jullum, ana ko aasi bonni kum. Non, kum ɗon jullum ko jooɗo ɗon tun fanka. Ɗo ko aasi bonni kum. Donc, haray tigi tigi on, DJ Son, ko honɗum wonɗe waɗde fin d'émission on, ko honɗum woni suivi on e o émission mo annduɗaa hoore maa ɗen waɗi continuation. En accay mo haa honde tuma. Parce que il faut que wona suivi e ɗum ɗo, voilà. Bien sûr. Merci Bella. E ko yewtuɗaa ɗo kon fof, et puis c'est très cool. Moi, j'aime pas parler e neɗɗo quoi. Ouais. Parce que je ne sais pas c'est quoi, o Adra ko oɗo, Adra ko ni way wala. J'aime pas ça, mais anndoto quoi, e sengo an, sengo goo, ne, je l'estime ce monsieur. Ouais. Ko ɗum waɗi, mais il faut mi wowla exception. Parce que kadi min yangodi seeɗa pendant presque un mois, un mois et demi. E nder un mois, un mois et demi. Woni avant, mi nata Allaaji on. Kono avant, ko Wuri Calere non. Min, personnellement, hay ɓe wayni kelan. Parce que, eyyi, le jour ko min yano ko rendez-vous, ɓe inni Son. Cette année-ci, ɓe yaltini ɗo ɗumaaji, bon, miɗa tawa e yahooɓe Makka ɓen. Inchallah, si mi arti, bon, yo, inchallah, on va faire tout. Ouais. Mi yejjutu précisugol nanen goɗɗum. Ko min yalti ɗon, laay na ndaaruɗe men, miñiraawo Juma. O waɗu, o yaltin personnellement kanko, ko watta kon d'abord. O waɗi ɗon ɗumaaji, o jonni. O jonni lan, o inni son, waɗee ɗo ko passe ko lutti kon, ndaaranee lan grand jon innon mo mi aray ɗon. Inchallah. Hein? Mi towni, mi fawi e juuɗe Laay, min yalti. Gila ɗum, hay ko ɓe arti ɗo, min personnellement anndi ko yimɓe yaasi, goonga ko wiyetee ko jemma hunkun fof min hiiray. Ko bimbi on, ñande goo, bimbi ni, mi yii appel maɓɓe. Mi nodditi ɓe. Ɓe wowlani lan ko ɓe wowlannoo lan kon, maanaam si mi artii, mi noddete. Ɓe waɗi ɗum kadi. Ko to tolni ɗon min ni, en ce moment non, wax dëgg Yàlla, ɓaa on alaano ton, parce que ko onon wonannoo men ton. Inchallah, on va écrire les lettres. Inchallah, min aray ko ɗon min haaɗi. Mais chaque instant, mi sonjayno ɓe, mi sonjayno ɓe. Kamɓe, sérieusement, ɓe wowlanayno lan piiji ɗi annduɗaa, ça soulage une personne. Sérieusement, mi remerciey Allaaji Wuuri Caleere e ɗum. Miɗa yiltoo kadi e noddutugol ɓe haa jooni kadi e senngo connaissance ji maɓɓe. Parce que c'est très important. Neɗɗo na waawa ma hara waɗanaali ma mbuuɗu, kono o holla ma no heɓirta mbuuɗu. Ko ɗum woni wallugol. Voilà. Jooni noon, mi nodda kadi ɗo façon ji ɗiɗi. Ɗo yo mi mannaɗe. J'ai pas l'habitude de torogol noon. Kono les Séré de Dakar. Majina Hulaali mo annduɗaa ko Nafisatu hikki yeeso e Ramatoulaye Sidibé en. Je les appelle. Parce que anndi fiyon ɗum, il y a un lien. Mi sikki juma alaa Séré mo fiƴinaani ɗo. Mi sikki si mi falƴaani. Si min mi e Majina Hulaale, sista Nafisatu, ɓaa ko an inni ko min woni miñan ma. Min mi noddii ma, animateur jo men on na heɓi problème seeɗa, wallito ɗon Séré. Mi anndi noon on anndaano peut-être. Séré Kannge rewɓe. Way, way, way. Kamɓe kadi. Ko ɗon juma impliqué no déjà. Non. Kamɓe kadi lan nodduɗo ɓe ɗo. Ma sista na nder ton. Peut-être innde maɓɓe aray jooni. Après, lan nodditi ɓe dal kamɓe fof, inchallah. E kala wonɗo Grand Yoff, Har Yalla, e Séréji ɗin, lan nodditi ɓe moƴƴa. Séréji ɗin no ɗuuɗi noon, mane, kono on yaafoto e ɗin ɗon ɗiɗi ko mi siti. À part ça, e nder ɗum ɗon, Bela, en continue tun suivi ko landiɗa question on. Comme no mi wowliri noon, ɗo e jeudi prochain, ɗo ya jooɗaade ɗo kadi. Hara, inchallah, meɗen tori hara 2 millions naati. D'accord. No waawi naatirde wo noon. Senngooji ɗin fof, hara fof si ɗumannaama, hawtindiraama, timmi 2 millions pour notre frère, notre cousin, notre animateur DJ Juma. Parce que en yii jaka koohooɓe ɓen, ɓen fof no heɗiti émission on, et puis no ndaarde mo. Donc, télévision Jama TV jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, yaaji. Bon, fewndo ɗo, sa hewte Joal, Mbour, Thiès, a jotton ka salon ma, nannga télévision on, ndaara. Ka réseaux sociaux kadi, sa télécharge Play Store on, a waawi télécharge application Jama TV on. Inchallah, ka téléphone ma, ndaara ka wonɗa o. Ɗum ɗon fof no woodi e télé, e Jama TV. Haray, merci beaucoup. Bela, e yaafoto de, han. Nanen voix ko ɓe nani, ko image DJ Juma on, ko Bakayoko waɗi ɗum. Bakayoko waɗi. Fof na anndi, Bakayoko e Juma. So ari ɗo Dakar ɗo, ko honno ɓe wondi quoi, sérieusement, ɓe golliday e piiji, clipuji ɗi. Voilà. Ko kanko jogii télé kadi, West Africa TV. Ok. Kanko jeyi on télé. Jooni noon, maanaam kanko e Juma, peut-être il y a une connaissance. Ko yimɓe, waaw, ɓooyi quoi, voilà, vieille connaissance. Ko ɗum ɗon quoi, ko kanko waɗi voix on nder ton wowli. Min remercie mo moƴƴa kadi e on image ɗon quoi. D'accord. Haray ko no wawɗon waynitorde? Ko min ko on mi landoto, min lan Guinée Conakry. O numéro ɗo, est-ce que ko honno mi waɗirta ɗon mbuuɗi? D'accord. Adra, ɗon kam ɓuri min anndude. Bon, Guinée Conakry, si ɗa ton, fii envoyé exemple quoi, mais o numéro d'autres pays, oui. Voilà, mi sikki c'est soit Ria ou Western, parce que ɗa anndi, Orange Money wawata waɗde Orange Money Guinée. Orange Money Sénégal no wawi waɗde Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Kala ko zone CFA woni, mi wawata wadde Guinée Sénégal. Problème monnaie on waɗi quoi. Bien sûr. Donc du coup, si ko Wave no woodi wano Côte d'Ivoire, Dakar, siɗa Côte d'Ivoire a faala neldude Wave Dakar ɗo, iɗa wawi ƴettude numéro on, iɗa wawi neldude ɗon Wave. Hay Maroc. Voilà, exactement. Si ko Orange Money, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, donc Mali, ɓen ɗon fof no wawi neldude. Kono Guinée, il faut que hara ko soit Ria par ma Wave, ma ɗuma kan on, Western, ma MoneyGram, transfert ma ɗum transfert jonna jonni on kadi. Clandestin. Jonna jonni on, kono ɓe watta ɗo ni, ɓe ƴetta ɗo mbuuɗi, ɓe waɗa toon Orange Money, ɓen ɗon e dépôt. Exactement. Voilà. Donc haray ɗum ɗon. Kono wata woni. Haray toujours noon numéro téléphone on, mi répéta e mo, min acca e mo kadi, si Allah jaɓi. So darde émission on suba, on yeeyi numéro téléphone on, 77 302 27 28. Haray kon mbawɗen waynorde ha émission goɗɗo o kadi. Bon, du coup, haray min ko mi wawata inde jama on fou, piiji kon e wadde kon, wona yonu ka hoore toni, yonu ko nder ɓernde. Donc, fii affaire animateur. Donc, enen fof en andu, no gasa, c'est juste des moments ko tawata eɗen jokki ɗe ɗo golle. Yo Allah wallu en, goto kala e men heɓa ko ɗaɓɓi kon e nder mum. Allahumma amin. Faami? Kono yo goto kala e men andu kadi jogaaki arsike hay goto. On tigi jogo ɗum faama. Donc, ko satti satti fof, yon tigi accu jokkere en ɗan nden existe hakkundeji men. Ta monanu hay goto, parce que hay goto wawatama heɓude arsike ma o. Fodore taw bindi yoori. Donc, du coup, haray ko mi waynitorta, ko inugol jama on fof, yo wakkilo, waɗen participation ka SOS, mo kala ko Allah newnani ɗum. Donc, e hoore sutura e teddungal, kanko Juma kadi, yo Allah walan ɗon imminmo, o jokkito liggeeji makko, o toppito ɓeynguure makko, tigi tigi on haray ko ɗum toraniɗen mo. Donc, du coup, haray merci DJ Juma pour l'initiative. DJ Gila Bella. DJ Bella. Gila waɗi ko sonno dimmi. Woni lan ko Bella initie e yewtali hay nde wotere. A faami? Donc, du coup, miɗo andi tun ɓay men yewti ko hunde darinde. Min buyno ɗo, ka communauté ɗo, sen haldi hunde, hara lan jogitori jungo nano ngon, parce que miɗo andi no wawi change de d'une minute à l'autre. Mais buy kadi no, woɓɓe kadi seeɗaɓe no ɗo, si min haldidi tun, miɗo andi koko laatoto, parce que tout simplement haala huwa, na haala firta. Donc, du coup, haray, baabe ngan Alaji Boubacar Matakaw, ko biyaɓe salminama, ɓe weltanama kamɓe kadi. Haray tigi tigi on, yo Allahu lan ɗon, en tout cas, jaɓu hajju ngun, ko ɓe seenani hikka maɓɓe ko. Amin, amin. E hajjoɓe ɓen fof kadi, c'est vrai que en wakkilo yen tuɗen juuɗe, ɓe duwano en. Donc, ɓe duwi wo nanga e fewndo ɗo ni. Bien sûr. Giɗo jama, c'est mon ami, c'est mon frère, kanko wuuri. Donc, wona hande woni ko men fuɗɗi naɓidude. Fii ko feƴƴata kadi sendata men. A faami ne? Donc, il reste toujours un partenaire, ko tawata, franchement, hay si tawi woni mi ala gollude Jama TV, au fait, taw mi sincino nokkeli, mi tawi yangi an yehino ton ha neeɓi hande kadi tigi tigi on. Si ko sago an ko yo Jama TV yaaru yeeso. Kala marɓe TV ɗo ko tawata ko Guinéen ɓe. Initie ko torontoɗen Allah mo kala ko jokki ɗo, yo Allah wallu ɗum. A faami? Kono noon mo kala goy andi ko lanɗan walla jimbo watta ka nder maafe mum, mo kala andi honno marsinirta goy. Donc le secret appartient à celui qui gère. Donc, haray, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. DJ Son. Ok, oui. Ko noon, bon, mi waɗay rebondir tun ko yewti kon. E ɓe nodduɓe fof ko ɗo directeur on. Meɗen weltaniiɓe. Meɗen habbi kadi yaakaare kadi e maɓɓe. Ɓe kadi siiwuɓe page on en direct on e télévision ji ɗin ɗo, fof meɗen weltanii. Ko surtout tun, moi, je ne parle pas de jogondiren walla ɗuma. Affaire on bela, na ɗon quoi. Moi, sérieusement, affaire on mi sikki na ɗon. Parce que mo kala na andi hoore mum, na andi gore mum. Mo kala no andi baam mum. Ko ɗum, maanaam, mo kala na andi hoore mum, mo kala na andi gore mum. Jooni noon, kala ƴettuɗo noon, affaire ɗin ɗon, mi sikki sax wona débat quoi, parce que ça fait longtemps on met ça, on met ça. Ko ɗum ɗon woni quoi, min noon, alhamdulillah, j'ai pas accès interdit à tout le monde, tous les acteurs culturels qui sont basés ici. Tout le monde, si mi sohlima, forcément min a yewtiɗa e an. Parce que hiɗa andi. Voilà, ko mi rewi ɗi ɗon e maɓɓe. Ko ɗum ɗon kadi. Surtout tous les animateurs noon. Jooni noon, yo Allah ɓeydu jam. Allahumma amin. Yo Allah ɓeydu jam, yo Allah ɓeydan en jam. Allahumma. Yo Allah ɓeydan en sutura. Allahumma amin. C'est très important. Jam e sutura, yo Allah ɓeydan men. Kono ɗo, mo kala na anndi. Bon, ɗum noon woni toon goonga ko wiɗa kon. Kala jooɗiɗo bemmu kono ko mo kala anndi bengo e kono ko bemmu ɓurani ɗum. Voilà, mo kala, sa jooɗike e coin ma, hiɗa anndi mo kala, voilà, ko waawi kon quoi. Ok. Allah ɓeydan en culture on ɓura yaajude, et puis kadi surtout, surtout, Alhajiɓe ɓen. Min janngo, janngo mi nodday Alhaji Buuba Wuri Calere, min na du'awuji Zamzam on, min aranay. Min, non, min janngo mi yahanay. Janngo vendredi. Non, non, il faut min yahana, parce que du'aji ɗin e janngo ko vendredi, si Allah jaɓi, janngo ka Alhaji Keno Mbaga. Voilà. E ka Alhaji Wuri. Ɓe yiɗe lan sabadoru moƴƴum. Inchallah. Jooni noon ko ɗum ɗon quoi, yo Allah waɗan ɓe jam kadi, Allah jaɓana ɓe kala ko ɓe, e kala yaanooɗo hajjugol, kala ko hajja e du'aaji ɗin ɗon fof kadi, yo Allah ɓeydu jam e nder la Guinée. Parce que anndi ɗi balɗe ɗo huɓe naatude e détail ji, mi nani affaire de Niger on e ɗumaaji. Bon, c'est compliqué, ko compliqué, mais yo Allah ɓeydu jam haa ndaaren no évoluirta quoi. Merci beaucoup. Inchallah. Merci beaucoup, Bella, et félicitations. Merci. Merci beaucoup au directeur, au réalisateur, au cadreur, tout ça. Tout ça. Ko giɗo jamaa ɓe innete, et puis merci beaucoup. Et puis min weltanike ma moƴƴa moƴƴa. Et n'hésite pas. Min ko sohluɗa lan wo, e façon yewtereeje, démarche ji, affaire, je suis là pour giɗo jamaa. Merci beaucoup. Je suis là pour tout le monde, pour la culture aussi. Merci DJ Adra, merci DJ Song. Hara en weltanike kala mon ɗawro ma participe no émission o, woni ka jooɗi ka ma ndaaruɗa, woni a ƴettu goɗɗum waɗɗa ka SOS mo men wiima ka fii DJ Juma. Woni en tout cas a noddu men apprécie ɗa, men weltanike kadi noon kala animateur jo guinéen jo wonɗo ɗo. Men sittaali hay e gooto, kono men accaali kadi hay e gooto. Hara yen anndu ko enen hawti ko huunde wootere, ko mo men kadi waɗa. Si tawi DJ jo ɗimmoojo ma waɗaama, anndu ko DJ jo ɗimmoojo ma waɗa. Woni ka kaso, woni ka nawnaare, woni ka dennabo, woni ka peera, woni quel que soit alpha ka jokkere en ɗan. Haray vraiment, mi tori yo Allahu lan ɗon ndikkin DJ Juma e hoore jam moƴƴere, o hetta activité ji makko ɗin, o kontina, o jogo ɓeynguure makko nden. Merci aussi PDG Wuri Giɗo Jama, en tout cas, o waɗi effort on fop. Merci Mbaye, kan kadi monteur on, o yi kanko mo jooɗi ɗum ka ordinateur, o wolta e pouce. Vraiment, en weltanike fop. Merci président Thiamala Bari Bantingel. Merci Alhaji Wuri Calere. Merci Souleymane Bari commissaire, président Moyen Guinée. Merci Siaga Tog en tant que président jeunesse. Et merci aussi Alhaji Thianou Bakar Mataka. Jooni ko Alhaji Boubacar Mataka Kubiya. Merci beaucoup. Hara en e lundi, si Allah jaɓi, ka émission men laaɓa e poy. E walla ka émission men Hewtiɗen Fouta, 14h30, 15h30. Merci, bye.